Jomino limu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata Jomino limu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata Jomino limu mi wawa yobdem sin sagam Allah seedi hande taw cagalam balda kon gidel gotel tan jahim gidel gotel kum mbino mam ni nyanden suuduma ngandi mam ko hawre période gananda horma liggeyam on période dogata no feewi bon gil ngandi mam ha joni non hakkilam gidel gotel tan woni hen wallahi gidel gotel woni hen sinu sagam hande taw kom desdam pinta parce que yida bom gondigal hakkuname ma en boye taw dewgal ala don wana jiddu dum feewi parce que min be andi debbo jiltuno mom yiti te min nyaagi dum Allah ha Allah tuttimi hawri tan mato situation ji en debi weñaadi ay te min wana bawde namnaade tout le temps babam en jogi ga nenam en jogi kon hande min foti nafdebe quoi dum wadi min wawa huccide mabbe mo dube ham do kalis wala dokke ham do kalis mo resir debbo te adandi kidin neddo kidin so ƴetti kalis tottima pour ya res neddo baddat neddo no wawa rukkude man kalis ndesa hen debbo walla inna hen bi jange jam mbaddon daro publiquement wima sin wana min a restan sin wana min a inita bi dum won ko ndogem ko hen dum wadi mi wawa yaade med namnuyo yeb lubam wala mi dokkam te bon mi jogi yakar peut-être situation boyta mais sum hebi kalis kam Allah seedi mi nelal kuré jam e ngar e kumtawgal men ngara ngona jom suudam parce que dum tan keñi dum tan jidi vraiment sa yi enen déplacement wuji matten di fof fereji ma ana wada dum te min won gorko min fot dum waddi non min halni mi ala on problème stay ko bangal kalis dum hakkile ma yo deej te min sumi hokkima ko woni comme no horam madami ko nedo sa yidi dum ko onon pour rendude fof donc min ko mimam nyanden ko tan ko madami do ho ko sabmu en didbe madami dum mi wadani pour ya halnoy goddo wala de wobbe tin parce que hakkunde men haadar ko haadar hakkunde men dum hay batte sumi wallima ko horam ballumi donc ko no mbirno mami ni tan joni wodan ko kokkumami après bada hen tengede ko heddi ho balli horda taw e suturo taw hay parce que neddo so nji ha on desndir on pour rentude projet den don miijo den don fof parce que yidde men ene jari dum te min biri yidma aljaran kam fof te dum wona am hay batte tottude ma kalis ni min biri liggo machallah Allah ni walli ham biri jogi bir way wallude ma sinno mi alano kam wiye kaari ala yimbe ƴeewa feere min biri jogi fof ko gotum an joni sa jogi wona ko jogida fof a wada non kam so tawi non a ala min biri jogi ko min foti wallude ma dum wona hay batte deñu hakkille ma o wat stressé kaliso hay batte wana mami reglu fof so Allah jabi ne t'inquiète pas anani yo berne ma dey wona hay batte an woni bébé am ti mon chou jidda fof ko dum jimmi vraiment bon ben kewi aduno kono hadani moƴƴu wadde quoi
ɗon woni tuni sag min won min mi yiɗa tampin neɗɗo wallahi mi yiɗa saha boom neɗɗo ittat hunde totte mais mi andade hooram par ce que mi yiɗa fawde neɗɗo ko wawa quoi wona mbiɗa aɗa yiiɗi ham wona aɗa yiiɗi ham no fewi bon joni nangu yiddema ɓuuri ɗon kalis wona hay batte Binta ɗum ɗo heewi de ɗum ko seeɗa ni après ça sohli goɗɗum a haalnan kam tan mariage o ko mariage men wona mariage ma an goto wona min goto en ɗiɗo ɓe foof jeeyi ɗum kala ko waɗa hen ne jaari joni kala ko jiɗɗa a waɗan kam contacté walla sa yiiɗi gara gallami aɗa andi gallami mbaɗen hen ko poɗɗen wadde foof enen ka hemen fotani famɗude walla wona noon Binta vraiment merci beaucoup merci accu ko mbatta ko non c'est bon mi yiɗani non waɗa waɗam remercier non mi yiɗa par ce que elle ko neɗɗo goɗɗo kaldata min e ma ken gotum mbimi wata haala hay batte an kay nangu tan jaaha wata haala hay batte koye wonni fof après kalna Allah yobnam o jiyaɗo Allah vraiment guil gandi mom ha joni komi ɓeydini mi ustaki rokkum cellal dokkam kisal dokkam kalis mbaɗam juɗɗo vrai vraiment jiyaɗo moƴƴo woni ɗo hede jiyaɗo Allah moƴƴo vraiment mi weltima encore une fois weltima duwaw gorko ene moƴƴe debbo de min ko ɗum jimmi a duwono ham ñande foof ɗum ɗo ko heewi ha heeƴani e poosam o ni tana tan ñoox en tout cas préparation min moom ɗum ƴeewa ɗum banggam ga no wawa yarude aɗa debbo moom affaire mum ne heewi kecce to mais ko simple tan mbaɗanmi par ce que affaire o jarani kene waɗi ko mowoni kam ɗum ɗo ɓanda fof toon logniyem joni mi yaha moftori ɗum tonete mi waɗ feere ɗum ar hanti ƴeewen date ɓawen date men hanti mbaɗen ɗum quoi kureji ma o Dakar ngoni walla Fouta ngoni ni koye jan wonɓe ɗo on wonɓe toon fof ene wawa nelede non ɗum watta probléme ɗum kay ko vite fait min kay mariage am moom ala keddotoɗo lamɗam tan manki ɗo kay neɗɗo fof nde mi wawa def wollo so rewi mo ñaminani min mami ñaam ha teb nde fayan meɗen wawi wuuro yontere enɗan joni na nder frigo am he mi sokani min joni mi dañ jam deeda ɗon ɗo aduna fof adda dow neɗɗo ala koɓe nafata anda fof koɓe goni kadi gas hiɗa wutti Allah jaɓi mbeɗa wawi wuuro hoore yayam maayi haɗani meɗo wuuri babam maayi haɗani meɗo wuuri ɓuley ɗannima haɗani meɗo wuuri neɗɗo sikki kañum wuurima walla kañum jogui wallahi ma ɗum holla min jogui hooram so Allah jaɓi tawi wawde haɗen ñamde tan kay mi reedani mi heɓaki reed te meɗa andi neɗɗo debbo mo woni ɗo reeda godde ndefam he walla yiiɗi jibin buusi meɗta hen walla baɗɗo gallayi sala biba jaari gandon noon son jii ceernumi hirande nde ƴettumi hirande am meɗe defan hooram oɗon defan gorko mon fulɓe mbi on nagge lati ɓiyum kon añani ɗum woɓɓe mbe fettude komi jiɗɗo neede joom mi holla ɗum gorko liggoto gorko jogoto joom gorko wawata waɗan hoorem kono haɗani mi yiɗa ñaam on ñamani mi yiɗa yar on jarani
faami paame min hare nde wona hakkudam e mon onon on mbaɗanimi haydara wone mon arɓe amne ñaago yo hirande arti min mi haɓani mon mi wona kabdijo mon ko ɓiyam kaɓanmi deedaɗo bonɗo o kañum kaɓanmi jinmi noon ko muñat ɗon amen seeɗa tan ɗo ko démarré combat o somo ɓooyi ma bawɗe koriɗe gandede ma jomum andu mi wona guiƴum saabu min sornanno on waɗani on o galle gonɗon hen tottatno on dépense ndiyam e courant fof min yoɓata mi meeɗa hen ƴeew joom est ce que gañƴe neɗɗon waɗ ɗum wadde kay o yiyani ɗum o famani ɗum kañum dal yo wonɗo mate anda ɗum haɗa hay joom addude debbo goɗɗo par ce que so dépense o tedde mum affaire o wuuli ha o miiji serde rewɓe muɓe on hay onon on dañat jaam goppe kam tan min e joom combat o tan jeeɓon seeɗa jaari kam noon ko seytane mbawmi ɗo haal fof so joom artima wonɗa ɗum haala te min kam heɗen gandodiri min kam eyi sa ciftimon billahi jaari min ciftinoɗo fof ma yi a anda tan wallahi min ñande fof tutmema lakar paɗa ñande fof noon meɗa heɓot tuddema wallahi ñande tutmema lakar paɗa tawi neɗɗo bonneyti ma andu min ɓuuri ɗum bonneyti laabi temedere capanɗe jeenayyi goto fof yo jaggo hoore mum a faami e wala joom wala gaccu wala mi wonta liggano gorkiɗe nelaw wonta wat yo waɗ ñefe maaleykum salam yontaɓam machallah gorko mon koko yiilino arti mi arti mi addori mbeɗa sikki hannde geɓɓe en poti change ude en poti welde min kala gaccomi yo accudam e Allah tan kala gaccoyim yo tin waara Allah tan accudem e Allah par ce que gonimi nde nder reeru yayam wona baba tawimi toon tottimi longere maaro wona kawra tawimi toon tottimi longere lecciri Allah jogui kam ɗum noon waɗi kala goppowem tan yo woppudam e Allah Allah jari jaggude Allah jari wadde yakar sa ɗamino ɗamine e Allah o ɗamine neɗɗo par ce que saaha neɗɗo en andu haaju ma sika en anda saaha haaju oyɗo min ɓe waɗum humtude jogo ɗum salo ɗum humtude wonno ko Allah ko moƴƴo noon machallah on hursin neɗɗo on faw neɗɗo place mum ɗum noon addi hannde jaltim tan wiyomi yami yiiloyo ɓayri joginoɗo mi wi natti waat jogade wiyomi yaltu ade min komi jontat somi yi tan worata dañi machallah Allah waɗi ɗum machallah ɗum waɗi jaltimde tan machallah gueɗɗe mi yonta mon hoɗone mon yonta min sehlam ndeysan anni nda 10 000 ma tawi won babira jiɗɗo rokke 10 000 keɗen ene wawi wiide présent won babira jiɗɗo rokke 10 000 keɗen yowi présent fof de ɓe haalino gandon noon gueɗɗe hanti il peewi Forok Jaya. Les vieux là, les Forok Jaya. Oh, les Forok Jaya da. Hein? Wonji adun en hawni neɗɗo Allah rokka ɗum doole seeɗa sikki en jogui doole taw Allah ɓuurma doole Allah niti doole mum kadi totuma taw on ke ƴewtudadema holno kutirtoɗa ɗen doole o ɗi gona hen waddude hen aɗa mawkindo aɗa waɗni aɗa wanni o itti ɗen doole o heɓɗo o yawa tottu goɗɗo
an sonna men ɗum lamɗo safa Allah Salamata sa yihi mi seerimama yo won joni jo rokkam danam joni mami soodi en mo lamɗam somi arti mi jokkitana mo fayande ha mi ƴewata wol ko mbaɗa hen Salma yim seeredde min yeehi ha weli kam ya Salmata sa yihi mi seerimama an wadda nanta dande yone yan joni dara ko wonti kam hen seeram joom ya joom he andi soodi en ma lamɗam kam joom so sodnoyi kam lamɗam ceera ɗum so yim seeri ko ɗum soodi en ma lamɗam non yah jooɗo yah andi soodi en ma lamɗam yo rokkam danam yo won joni ko ɗum komma yah woto bonnanam yah tan yah tinno tan yah sal tinno Salmata sa yihi mi seerimama tinno salmata yah tan yah an wadda hanga sa jetti laafa ɓe fiyata de adu mi jaa ɓeɓe mi jaa adu mi waɗa adu mi waɗa onon ɓeeɗo ɗiɗo kala e mon mo renani kawe galle mi yoɓoto wonki mum oɗon gandi ɗum jinmi ko ya sukka ɗum an kam so wonata kawconde ka huwere ay joom o yiɗama ko woni ko ɗo mo waɗa fofo yiɗama mo yiɗi o nana jooɗi sara makko te ayon ɗo rokkatamo nde an aniɗa an gana kam min kam teki gandumi hooram an ka huwere ka ɓoccode min kam ne gandumi ɗe mbiɗa komi joɗɗo nangumi hooram an ka ɓoccode o woni koye waddema utilisé an mi anda fol fomde pinata an ƴew sukko a ƴewata a ƴewata jome ala fulla ala faydu yoom ana utilisé yo wonan seeɗa an mi fijirani ɗum wayi Kanko wiyo hulata an fijiri jalel mina Kanko wiyo fayata kala Elle kanko famata Jomi Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata sa yihi mi seerimama Elle kanko famata ay so ko an do ko tan ko mon ma hande a fattano ni ham ya a seran no kam de timit anda mi ko bala ya rokkam danam yone sam joni seerimama ay da serde kam Allah ko tay da kam rokkam dane say ko kam Rasulullah Allah baba ko na ay ɗum wiide ko laurier ɗum ɗo so ɗumen nder ñamde hayso poson waɗa e ñamde nde jaggata ɗum moƴƴe ñamde ɗum waɗi il faut tout le temps onon mbaɗa hen laurier moƴƴi bisimillah baɗo fof yo waɗ wiyanno totirta dépense yo bottaji e ceerno min kam ɗo on ɗo ñam fof guertoɗe walla tew kayim ñamde ɗo bisimillah vas-y Biba. jiɗa maal ko Biba comme dab min dani feere mon o defan ko metti nef moom an ji billahi def tam ono fof noon gon fof wonko jeeyi ɗum kay sa haalani ɗum so hena andani ruure voilà to kam min defa ɗo ko jaggi goɗe mon fof wonko jeeyi ha ɓe an noon ƴeew jeeyɗa ko ɗum ɓuuri ɗum kam jeeyɗa ko ɗum ɓuuri welde boom an kam mi weldatma fa heɓ fa ɓooyta mi jeppilma kon haala ko addi ko ɗon leri boole kadi noon haala moon enen fof noon Salmata woni nene men kanko woni mawɗo galle no wawi wayde fof Salmata boolo hippitnde bo an fonno wiide bisimillah kudduji naata eɓo watta daña baraji tagam ɗum waɗa kan woni kilimma ko noon min defi ko min hippitata boolo ceeb o maaro kam ala duulin bébé hay lamɗam wona mankini eyyi min kam si woyno ɓaɗi noon kam tan haroyde non ƴe an foti jooɗo aɗa wiya maaro ko welani an oto bonne fête national men hannde ha non oto bonnen an fête ganda kala ko defɗam Biba, fadde Biba, omo ñaama Biba. ɓerde mum te biba an sukko alañ ko layɗa keɗe an kam ɓerde wonde waɗatma ma maayi biba het keɗe mi haala kono mbaɗa ganda ken fuɗɗi joguiɓe añɓe e galle he fattan he fat hokkam hen mbiya o ala lamɗam kadi no ɗiɓi yoode mata robine ko koppi eyi min kam di sikki tan robine o ala ndiyam hande Salamata si
mara ko yoni ngimmaɗa anen tawi mara koko yoni tan ngimmaɗa waɗa ñamde immo an ɓernde bonno heɓatma wande nder ngo wuura wawi ma tampu biba biba ɗo ma biba bébé o jaw biba miɗa ñam daja ala ko ay ha an foti haaldaɓe te haaldani mo en a waɗɗi ɓaleji cafɗi haaldaɓe gertoɗe yo dedar kay ndeken jogui haalis ko maykinto koye ɗo wallahi ko joom reeta o la hande de ɓe deefi noon ɗum no jiimen ayi ɗol ko booba i jam kaw an koɗo wotto ko salmat an won noon naafik i ko mbaɗi wuyma no ɗum i bamma fotani nodede bottaɗo aɗa wotto an min goppirteɗa ɓeɗo mawnuɗa ɓeɗo won kaw naafik hen kuddunen woɗi won naafik morona kanko yo jogot hitade ma bamma ko foti arde wattade kaw arɗo joɗɗa haɗo e ban joɗɗa kaw amma yabbe ko no ñamat pus jiya hattama wattade kaw woti kudde goɗɗa woni sa welan min mbaɗa aɗa ma coɗa jara ñam yogas ƴettugal ngal ñam ɗum ha laaɓa ukit tewa ukit faɗo gueɗa gara ukit wona mbinoɗa en cennatiraɗe men wona no mbinoɗa min wona min nodduma o nodduma accirano joom min katta ñaami bab acciranam ya defno hoorema hirani magge wona mbiɗa joni bottaram a serni bottaji an haali min wona min haali ari tawi moɓe ɗo gof totti ɗum joni dépasse 10 000 francs tottire anke joni hajma ala men ɗum ɗo merci beaucoup aya o wawan ɗum noon kontinde ha yetti o a wajjet komi haalaninomo continue noon wawan ɗum noon goto fof noon e wawan wonke wottade aɗan tuure mara men Dolle, aɗan tuure mara men eboya ɗo ko kuwoteɗo yiilo ɗum ɗo lelotoɗa yiil ɗum ne defta yiil ɗum ma andu min ɓurma won ko balli ɓi ane telen ma laaɓa aɗa ñam maram ni tan c'est à bébé joom an gila holnden tan mbattuɗa tottirde dépense ɗum ko hande goo bamma ara ɗo ala ko mbaɗaɗa haɗa ñamɗo de he an kadda man he an kadda me an jowon an kadda joom an mbima ɗum woɗɗo wattude boode nden ko ɗan man e ɗon fontume mana joom artir hakkille e hoore ma kono noon ya andu kala ko tongu desi ma arto e teppere joomum ayi ñande nde garɗa suuda maɗa woyto yo bamma walle wasa feccude hirande joom ka jejjiɗi ɗum kono noon ay min salamata ko gonɗa koye dow mum mina nannatam hirande ma haade par que a fatam par yar so mierim jaabuma hey wat fiyam kan malanma ay min wona giƴa wona kanko hayli uyo feccat kiraɗe wona noon o wi ɓaran suudma ɓeɗa kalma mbiɗa wimama horotade ɗum jaɗa kalɗa e makko sali joni ko waɗade botaram horo mem maram horo mem guertogalam ɗum kalim goke bona jas an ɓuurim jas an a jarani hay jibinde a jarani hay wiide o ko jongal mbabba ma hande joguiɗa dépense hande dañɗa dépense mais salmat ƴettim kam a salmat waɗi kam dépensé salmat mi wona dépensé hettom gay ay ko mbatta ko o so ɗum mbadda nde paɗa ɗum nder suutto mais wona dow ɗoɗa defa ɗum defmi gandi teg boole haɗa waɗa ko ɓe gafren mag anani ka garan man bébé ñaama ɓeɗa matata mawɗo bébé mi ñamat yow mi ñamat yow bébé mi ñamat